ñalamo weltade ha ganda kadi ko duwanade tan surtout ƴettuɓe ɗo initiative sukaɓe men ɓe e miijo ko Allah longue mabɓe kadi miijo yaade innirde ñalawmo monsieur Sanfarba on mo ganduɗa kanumne ko neɗɗo keptinaɗo e diwan o ko neɗɗo keptinaɗo e leydi ndi ko tinnaniɗo leñol ngol eɗen duwanoma eɗen ñaganoma judde balɗe e battane moƴƴe nde Allah rokkatamo wune kadi ko woni dow mun ko en jii tampere makko o tampunoɗo henne ɗo yidde wallude leñol ngol joni comme o yawi ɗum o watti yaade ha caggal leydi kadi omo addoya defte no yimɓeɓe mbiri ni omo wawno hannude ɗum Dane Maayo omo wawno hannude ɗum to jeeyaɗo kono nde addi nde o yiɗen ɗum ko yimɓeɓe foof wonno sago makko ko wona Dial tan yo serte human binnago wona Dane Maayo tan yo serte human binnago sago makko ko commune o foof yo yimɓe fof gandu sibu ɗum neɗɗo sa andi tan hankkata wona punteteɗo sa andi tan hankkata aɗa wawi jogade gurdam makko to par ce que gandal ko ɗum nawata leñol yeeso ɗum nawata yimɓe yeeso on jarama hande min goni ɗo koye Kobilo wuuro Almami anani sukaɓe Kobilo naɓe ne mbaɗimi parane donc vraiment mboɗo welti hande o saaha ɗo gonmi ɗo mboɗo ari mboɗo arde Dane Maayo fof no fotiri min gari min tawi ɗo Kobilo naɓe jaɓɓima min anani ganduɗa maire jaɓɓima min anani adjoint par ce que ko min woni premier adjoint maire kono maire signature amen jaɓɓima min Amadou Yero Ba emin belti no fewi emin beltini sukaɓe Kobilo naɓe ɓe ha ɗon wawi hadde hande ko beelamma mawɗo sa yi min gaddi ɗo defte minen komin politicien kono min gona politicien en komin politicien développement ko politicien anani ganduɗa hoorema ko nawata diwan yeeso holko nawata hen yeeso ko jangde so neɗɗo janggani anani ganduɗa hoorema ala ko wawi wadde so neɗɗo janggani wawa wonde anani ganduɗa ministre so neɗɗo janggani wawa wonde directeur emin ñaagui Allah noon sukaɓe janggoɓe ɓe defte gaddade ɗe yoɓe janggu haaɓe gona hen ingénieur uji ɓe ƴewana min ndiɗo leydi ɓaleri holno leydi ɓaleri ndi fewnirte holno ɗum yarete ha min mbawa dañde hen sagoji amen komin cohli ko minen sa yi min duga ɗo henne min mbaɗa hen ɗum ɗo min jiiɗi ko nani koko nawata diwan o yeeso et surtout ko nawata commune o yeeso e ko nawata département Matam yeeso holko nawata région de Matam yeeso semaine ɓenniɗo onon journaliste on jii min garino ɗo min gardi anani e Moussa Sow wallade min gummi ko kaskas Moussa Sow itti anani ko pima ko président de la république waɗi ɗum crié pour wallede holno ballirteɗen e frontiére uji ɗi frontiére son nani ko frontiére Mauritanie men son nani ko frontiére men hakkude men e Guinée Bissau frontiére hakkude men e Mali frontiére hakkude men e Gambie Moussa Sow nana hokka nani 610 milliards wiya 200 milliards chaque année yata no waɗa e frontiére uji Moussa Sow wi kam Sanfarba hande mboɗo yaha Fouta jaaden Podor sen jeeyi Podor jinmi ko yaade département Matam mboɗo yaha gouverneur kono noon jinmi ko ɗofta kam emin ñaagui Allah holde Allah ɓamtata ɗum ɗo ha Dane Maayo wawa yiide hen hoore mum minen min namdi tan ko président de la république min namdi Moussa Sow a yiɗi kalamami ko région de Matam wiyama 38 milliards kono noon min jawi min jiiɗi minenne ko 100 milliards a yiɗi kalamami ko min jiiɗi ko wallede min ndema min jiiɗi ko wallede min gayna min jiiɗi ko wallede jangde amen min jiiɗi ko wallede forage uji min jiiɗi ko pomuji min jiiɗi ko anani ganduɗa ko laaɓi ɗi pewne cilon jongto min jiiɗi waɗe rara waɗe pomuji ha yooɗa Dane Maayo tuggandema hoore fonde ha jammel Matam emin jiiɗi fewne ayi ɗo joni mina koota jamma he mamin deftoya ha hoore fonde sinno joni ko ñalawma on min ndewata tagu cilon min tello min jaa salde Fouta son nani wiyama salde Fouta yimɓeɓe payani salde Fouta cilon woni salde Fouta aydi kala cilon haymo an nanani cilon minen ko amen so min biya to sa yamat jeeɗa sa wi jalma mbiya sa ari a cilon telloɗa Dane Maayo ɗum noon nanani ganduɗa Allah jarama on jarama surtout onon journaliste en ɓe DSTV